أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد رموسي بيجيب بحاند كديكو ويلو ويلو نجانو ونكو مني جود عدي يسو مودون دو هيدين تنقل دي جون دي ميرين دو jonde nde tawata hande de ni par rapport e dimanche no wowino den no ngide handi woy ko 19h30 tan universel wodo en fottude e alati on fi ben tawobe be daway bimbi wano sifa dadde en do e wontirambe en europe son altes kanyun kadi de ngandi be do fu e aisat bobo be do fu ko tawobe e lendire den ko dum woni e tenere den ko dawobe bay non haray be daway en nibbintabe mo ja parce que de ngandi 19h30 tan universel alay ko 21h30 ko do woni nden gayno ya hirde meden den don harabe hettoto law be hota be walo do non hande ko 20h wonde nge fudade ko do woni 22h do wonande be wonte be ben europe haray kala ka wonte do nge hore leedi ding on salminama on sannama on weltanama on jarnama tenti nginum benta obe wano sengo azi kaka suba ka feudo do ni ko jemma be woni imade be hira sitay wobe go hira e woni fi ndaru goldo wobe ko reglo be telephone di mudum 3h 4h di matin won tirambe en azi don non ara e lintata ire ngandi do ni ni jeux olympiques de Tokyo ngi no wadude dum ko e der Japon hanki mi yewtu no do mi woli fi Shin hare ande ko ay naunare den ko Shin woni kade fokkituri Shinwa ben non kambe kadi arabe are ka competition don hare wota on sikku de Tokyo mi sikko ko inde Shin no Tokyo ngi de ngandi na inde Shin woni kono mi yewtu no fi Shin nda ton kade video wodi are yadda no be men message parce que don ay ningol derol ha faljande burnde fandude den si wadi o yaltintina inde dun do are no welami moja sabu go go taw hollay hinami timudo donc tabintina ko mi yewtoto on ko wonde ma mi timma ko en fop woni haray wallinderde email mudum kadi mido yidi yo tawara ko interactive mido yidi yo taw hara ko en fo woni wadde de golle do jango e jango men tawno ita mbalbe am men inna ko menen to wadi de golle do jango e jango ko e tawara en fop hide ngandi victoire mo hebude ngon ko en fop gollimo watti don kanyun kadi honnum muradu si don andi don tawda e mayru ndu burtay on kanyun kadi himmode tambito don dum moja donc gol derol do ko hollugol on kanyun kadi si faljereji no arde do woni ko tewali woni ko hawritali si onon on ari on wurtidi do mojjintini on burtay kadi dankade gol derol modon do andi ton onon kadi ko on animateur ko gol derol do woni tawgol ko on spectateur ko on auditeur ko on auditoire ko en même temps ko on animateur ko on contributeur ko woni ko on sannobe ko on dowtobe ko on wernobe ko on hollobe hiwrotobe lawol ko dum woni ko on jammobe ko no kadi ko on okkom haray ko dum wonno ko mi fala no wadde do mi weltani ke on wontirbe europe ben no wirde non e weltani ke be australie ben e weltani ke andi haray yeggitay souvent Australie e weltani ke haray wontirbe ben kanyun kadi Amerique du Nord en fuddorto haray Canada ti porde non ha hewto en Brésil e yeggitali kadi Afrique Afrique fo hide ngandi do sen nangi lintugol metana en fi sabo en lintay yoni ha ci wobbe nokku kala ka won don deno o ngo hito do bayde ngandi kanyun kadi wontirambe ben kanyun kadi ka WhatsApp weltano den do ko to Muktar taw don ko kanko woni kipandeng Burwal Tappe TV kanko wadana en kanyun kadi transformation di audio ji do e di video ji do watana en di audio o sendadi kadi ka WhatsApp ne wadana on do kadi numero telephone be wiyetebe Abubakar Siddiki wontirbe Guinea Bissau numero on kala on fala do participe de groupe mabbe WhatsApp on kata wata do ngara hitoji meden dingino sakitede moja hare wadai kadi on numero do mo tawata kala fala do tawade e der on groupe mo be wadi do bayde andi yimbe landitino do ye jonnube groupe WhatsApp ka tola yewtata wiwnen tola ala groupe WhatsApp kono yimbe ben ka mojjuki mabbe e ka yidangol mabbe yimbe ben kadi ko mojji ko be wadi créé groupe WhatsApp ka tawata aray tiji go senditete nder ton kono ara yewtereji tola din kadi ara hewta e to moja donc ara en wadu e on numero do weltano dem be salminen be kambe Modi Abubakar Siddiki wontirbe ben Guinea Bissau kambe kala be wonbe heditade den Guinea Bissau Gambie Senegal Côte d'Ivoire
mo di harai no ko kala der afriko wano non kadi yeggi tali di deri wonde sendi tudde di yewtere ji meden do tawobe harai ngala be yobu de fidu do eden andi angle be be inna time is money ko du woni sai mo akita taawun wadu gol goddum ko mbudi kadi non mbudi di tawata si di yehi di artata joni non wobe hino jodi tawbe ngala be yobu de tawbe kambe ko yidugol golle den e yidangol musibe mabbe ben be woni e wadde ko koynete do benevola ire ngandi don non deri dindi duudi joni hari fewndo fuddino den pet ko kumpital watti don kanyon kadi cerno amadou lenseng watto e don non kanyon kadi haray deri go wondi e wallita den jon non duudi en hebi do joni kanyon kadi pour wal tappe tv wombe e wallita den moja moja non be wadde golle labade en yeggita kanyon kadi en yawitaaki kanyon kadi fi be influencer be fi ono wombe darde do tawbe konekido e modo wonno sendituude kanyon kadi yewtere nde yanyade si tawi goto kala men konektike do sakiti yewtere nden e goddo go non kadi hendikende ko ni wonden e yanyirde paramede ngon ha fo tawa ukitike donc ko rabbidi kon mo kala e modo weltanama woni wombe darude en fewndo ka tawata do hiden live woni ben daro yobe tumata en gayno live meden on kadero meden do woni ben daro yobe en kanyun kadi deri go hewto e kadi e ben hedi toyto ben tumata e haray hande kadi ko otiyoji din wona sinditede en yeggita ali kanyun kadi be yottino be ben wado be ben do busha ore tawo be ben si be nani yewtere no yewte kadero meden do be jonno e nde yewtere e misal sino fottita ataya sino wadade yew hiwro den do non getoji din mo kala ka wontidi sukabe ben wombe magbanaji mum wombe der taxi je mudum wombe camion je mudum haray on salminama syndicat kanyon kadi transporteur association mo be wadi on Dakar haray mi salmini on mi suta e der mabbe don bappa jogo o wonte don Senegal don haray andu jati gijo mada on welti do mada on haray salmini ma an e maître Ibrahima kala be wonte be Senegal be haray on salminama on sannama makiti jidin fo haray on weltanama en ya foto ari ko ko wonno de wadirde dum do ko weltanagol Allah weltano onon kadi en fop jarne Allah me en même temps kadi sabbito den wobbe go kadi ara tawta en fuddo de yewterne hande do yewtere meden den ko tobbe didi e kuntoy woni ko jogi den do tobbe ara ner den wiwden en yewtay fi ko ko alpha konde yaltata yewta yewtere makko den de tawata hiden andi si goddo inna ma woni ardido hare mo mari bembe tawata himo hikkini bawo fi ko yewtana mo hare mo mari bembe tawata himo jonni golle ko be wadata si goddo woni alma mi hare mo mari salli si goddo woni sallijo ko yo noddu juulobe ben juulobe si be ari ko be do wadata julde den si alma mi on hebaaki julde den laato ta ko si salli on noddali yimbe ben noto ta ko duude taake kono si yimbe ben non kanyun kadi be araali salli alma mi no waawi noddinde darna juula kono haray duude taake wala non baraaji din duuda ta donc haray ko wonde jettirde ngal misal do ko andingol goddo si o woni alma mi o woni kadi salli o wonti kanko kadi wondo e julude on o wonti kadi kanko tindino o kongol julnirte haray nen julde don hino hana wattaneedi ila mayre no hana ndartede sabu haray wodi ko tawata marsali wodi haray ga ella won nati der don joni non haray de ngandi normalement gouvernement kala haray no mari kon ko wiyete porte parole tawo ko yewtata inde mabbe arede mari kadi ko be nata ministre de la communication tawo on ko non kanyun kadi kipi fi ko ko inete yewtereji halaji wonadi e sakitede din sende jinda hakonde himbe ben hare kanko mo mari o role don kono si yi non ha hande kadi tawi si hobbe ari do yo bare didin hekko e mabbe masi bononda fokiti ngujju sutike e sudu do yo taw ko bare didin hekkata rado ben non harayina din do woni wadde dum kono ko dammi din hande kadi woni yakude cionci hobbe ben haray ben arbe kodi ndu sudu don si be yalti wotay kabe filli be na he hande kadi e wernama e nokkure be na hande kadi non en ari e nokkure nokkure nde tawata en tawi jaka piji din hinano de hanir no woni ranon e pide misal si ari e hoggo tawi kan naro gol sa fejji don taw ko addoto da yide taw ko janye mayi akulle hinu nyama jawle ko woni der ton ko remuruji ayna nde no kure do be wombe do be yawiti hibe akiti ngo hodo do donc si nama kanyun kadi gouvernement do non anditen si en yewti fi alpha konde ngala yewti fi makko en tant que gouvernement présent ko wonde nge yewtude fi alpha konde ko katawno kon 10 ans je makko di wadi parce que en wi e reconnaissance en tant que président e reconnaissance kala di structure di o wadi woni ko ministère ji woni ko département ji woni fop wi den en reconnaissance d'ailleurs jonnuden di inde derdo wiuden hande kadi si den wowlude fi ministère mo wadi enen ko monastère wolete
wiwde ministre makko ɓen ko moine wiyeteɓe joni noon ko ɗum woni mon affaire ko nokkure nde tawata ɓe wiyeteɓe moine ɓe almudoɓe tawɓe kamɓe heɓe ƴetti diina ka tawata coñci déjà ɓe ala ko wanaji ɓe mari ko disaji ɓe mari wiyenɓe waɗa ihramuji hay si tawi ihram on ɗon fekkodira e ɗum ɗa watti ɗon noon kadi hon ɗum e nder monastère mbuɗi ala nder to monastère ko nokkure nde dewal allah waɗete nde dewal waɗete nder ton kamɓe e wiya maɓɓe ko allah ɓe woni e yaade ɓe rewa ton ɗum ko buddhisme ɓen mari ɗum non donc iɗen andi noon e wiya tigui e pulal kaari no weela domi juulirde ɓe inna e nder juulirde ko jikiri e defte woni nder ton donc si en eɓɓidiri joni on monastère ɗon ka tawata arayka ka ɓe arata ɓe diino e konko harata fiyo welu en famande juulirde si tawi joni ministére noddama juulirde ino anda noon juulirde koka goɗɗo arata ɗaɓɓa baraji na ko goɗɗo arata ɗaɓɓa jawdi e nder muɗum donc jonnuɗen nden inde ɗon ka foygintingol fi konko waɗa jonnuɗen nden inde ɗon fi ka hollugol en jaɓali donc kala ɓe yawɓe golle ɓe waɗi nder ton ko golle bénévole aɓe woni e wadde nafata ɓe wara ɓe waɗa moƴƴere nde tawata allah yoɓoyayɓe joni noon ko hon ɗum wonɗen e fokkitirde yewtere nden noon ko fiyo andu ko concept mo waɗuɗen mo tawata en wowlino wiwɗen ngol ɗerol meɗen ko daretengol ngol ɗerol meɗen ko yewteten ɗo kon hewta yimɓe buyi hay noon kadi ha hewta ɓen ɓe faaniɗen yo hewtu wiwɗen ko homɓe woni ɓen alpha conde ñande go goɗɗo waɗi commentaire o inni o connectique ñande go ɗo o yi compte alpha conde mo daarude waɗɗen sama kala woɓɓe go kadi ado ɗum ɗon taw ñande wiwno ɗen ɓe yewtude fi remru ngun ko tawata aray ko ɗum ɗo wonata toɓɓere men ɗimmere nden par ce que yeggitino taw hiɗen addude taw toɓɓe ɗen fo toɓɓere meɗen ara nder nde wiwɗen ko fi ɗin yaltande ɗen yewtereji ɗe alpha conde one waɗude wiwɗen tuɓɓere ɗimmere ɗen ko ɗin ɗen kuuɗe ɗen golle ɗe tawata haray hiɗen yakkinno yimɓe yo waɗu woodi noon woɓɓe kañum fokkintimɓe wiwɗen noon e ƴetta exemple on ɗon e saare pita nden tawde nden yimɓe mari ɗon mojo bere wiyetende ɓantal pita wiwɗen noon joni ko onɗen ƴettirde ɗum noon ko fiyo jama on fop suɓo e ɗum ɗon daara par ce que haray sifaɗe golle ɗo kadi no woodi nokkugo ko onɗum mi ƴettiri kadi pita ko par ce que ko ɗon woni komi andi ko ɗon woni komi humpita si tawi onon kadi ka wonɗon ɗon nokkure moɗon nden hiɗo mari sifaɗe pehe haray contacté men hawtidiren ɗe golle ɗo fo hawtidiren doleji meɗen ɗin fino daareren no fouta développeur hawnaki kañum kadi no wirnoɗen noon e vidéo meɗen ñande goho ado suumaye on wiwɗen kañum kadi yo province ji luttuɗi ɗin wiyen tun joni no région naturel ji luttuɗi ɗin kañum kadi wayra sifa ɗum ɗon par ce que ko wonɗen e wadde kon naafi pita tun naafi fouta tun naafi pullo tun ko fi laggine fo yo noon wiwɗen ko ɗum ɗo wonata toɓɓere men ɗimmere nden toɓɓere tammere nden ko on koye kuntoye toɓɓe ko tawata aray en hawtidira e ɗo yewten mi torike noon allah aray yo hawrindinan e sawaba e koko moni e yewtude ɗo si tawi faljere ma ella naati nder ton faljere nden haray moƴƴintinende ella on haray yaafo ɗon andi ton neɗɗo on ko faljo o haray noon mi torike allah yo hawrindinan e sawaba o yaafanolan ɗin faljere ɗiɗi tawata bakkatuji hino woni nder ton donc haray hiɗen fuɗɗade yewtere meɗen nden ɗo wabihi tawfiq donc hande ɗo yewtere meɗen nde wiɗen en ɓooginoɗa en jonniɗe mise ɗo fo fi yo wawa famade ko honɗum woni ko wonɗen e addude ɗo donc hollugol noon awa yewtere meɗen nden nde hewta e alpha conde nde hewta e kono makko ngun kañum kadi holluɗen noon kañum kadi si goɗɗo innama o woni lanɗo haray no foti ka woɓɓe yewta hara kanko yewtali kono tumatawi neɗɗo innaɗo ko lanɗo ma ko almiɗo yeehi ha tawi ko kanko noddinta ko kanko julnata ko kanko saffinta yimɓe ɓen ko kanko kañum kadi duwoto wiɗen haɗa nden nokkure ɗon hande kadi woodi en lawaɗɗo nder ton awa fewɗo noon ka fewndi ɗo so wattani yila alpha conde ñande woyi mo waɗi déclaration mo waɗi contre déclaration ñande woyi mo yaltiti ko kanko woni e yewtude hay ɗinɗi tawata ko woɓɓe goo hannuno yewtugol wiwɗen hande ɗo hay signugol chèque la moindre décaissement waɗowo ko kanko alpha conde waɗata ɗum ɗon noon fof ko honɗum firani en enen ko honɗum wonɗen e yaltinande ɗum ɗo ko fi on faamu soñdia e ɓitta mo ɓe mari nder ton on joni noon min faala yon heɗito ɗo yewtere nde o waɗi nde tawata en komantifi mayre woɓɓe tawi yiino nde woɓɓe kono tawi yiyaali nde joni noon min faala hande ɗo en fof yen heɗɗito nde yewtere ɗo ndaron ko honɗum faamuɗon e mayre si arte noon e commentaire mayre o changement. Mais le plus important, c'est le changement de mentalité. Et je sais que ça a été difficilement accepté,
Qu'est-ce que j'apprends que les ministres disent maintenant que les ministères sont devenus des monastères? Mais personne n'est obligé de dire que les ministères sont devenus des monastères. Que les ministères sont devenus des monastères. Que les ministres disent maintenant que les ministères sont devenus des monastères. Que les ministres disent maintenant que les ministères sont devenus des monastères. Bon. Kon waɗi si yiltite ɗo e o parti ɗo moƴƴa, mi annda si on nani moƴƴa yewtere nde haray darde ɓay ko an kipani en ɗo ka soñji an e hajja Kadija Gaya maɗum modi Isa Kirno Isa e sonna maɓɓe Kadija. Haray mi annda si ɗon nanude moƴƴa non, est ce que iɗon nande moƴƴa amigo ɗo ko ɗum woni sarrata o wii o jali, donc so jali ɗo sikki aray o nani. Kono mi annda si no nanade moƴƴa, si ala nanade moƴƴa yiltitoɗen kañum kadi e audio o moƴƴa ɓanne mo cette fois ci nano moƴƴa. Personne n'est obligé d'être ministre. Si il n'est pas content, il peut démissionner. Ko à peu près ko sifa dum don o woli. Na wande ma ko ne mi woli dum don o woli. Non seulement taw don andi mo on ko do woni ko yaltinde mo. Wiwden ministre jidin ko monastère. Wiwden kanyun kadi baytum be jonna ka moyenji. Fi gollugol kambe wi'a be be wadama moanbe. Be fuddi ke wonude frustré. Nde yewtere ɗo atino ɗo nde yewtude ɗum taw ko Frey Thibou. Frey Thibou yewtuno ɗum ɗo dans une émission de grande écoute. Mo tawata nde ñande kadi mi salmina ɗo kañum kadi mbari an Ousmane wontiraw ɗon Colombos. Ko kanko ati min ngaddande taw audio ka nder groupe amen. Goɗɗo e amen hawri e groupe on e audio mo addi on ɗon ka wi ɗon wondema henanimo yewtere nde min wowlata nden hinde heɗitede Sekou Touré. Par ce que min wowno ɗo min inni ko mi woni e yewde ɗo ko miɗe yewtitude Alpha Condé. Woɓɓe sikki ko yewtugol ɗum ko beleɗe yewtere maɗum. Woɓɓe sikki haray ɓay blogueur no woodi haray komin blogueur. Mi yettike on nami blogueur. Tola hinami politicien nami blogueur. Mi fala ɗum ɗo yiyen faamu ɗum ɗo moƴƴa. Andon komi activist. Mais activisme an on so yina ko yalti woɗo min commentata c'est parce que e wino ñande goo no woodi ko ɓe innata leader, no woodi ko ɓe innata followers. Leader ko on hikkotoɗo yeeso almo. O ardano yimɓe e muraɗi bus. Follower ko ɓen yiwtiroɓe ɓaawo wano no wirɗen non julde nden si ɓe almama ɓe yiwtira ɓaawo ɓe ammina. Wiwɗen noon si fof woni leader hande kadi haray ala jokketeɗo, par ce que hande kadi haray wayi wasi mboddi ndi heɓi koye ɗiɗi. Wiwɗen noon kañum kadi ɓe follower ɓe si ɓe woodano leader jo yiyatanoke. Wiwɗen noon kañum kadi on leader jo mo créali leader ɓe haray nawo leader jo haray c'est un faux leader, c'est un imposteur. Kon ɗum wonɗen e yiltitade ɗum ɗo fof ko fi on faamu yewtere en ala yewtirde nde ndi tun fi par ce que iɗen faala yewtude, fi ɗen faala vieux ji, ma iɗen faala occupude galerie on fi yo yimɓe ɓen waɗu pastan. On ala hirirde ɗo fi yo taw tun iɗon faala ka taali yewtete. On ala finude ɗo e subaka yew jentitoɗo yewtere fi par ce que yewtere to no waɗede. Ko par ce que si yewtama si ɗengal ngal towi tun iɗon sornude hakkillaji moɗon nden. Hiɗon yiwde kañum kadi ƴiyale ko wona yewtede kon. Donc ko kañum o wiyeteɗo Ousmane ɗon addani men audio o inni wo o nani e nder émission fi monastère no wole o andi donc ko mone yewde ko no yeɗitede. Hari ko clendo e Frey Thibou wonno men e waɗande, par ce que o andi suma men yewti o men yewta e fi Fim FM, men yewta fi o émission wiyeteɗo Mirador. Mo tawata on ko jooma hakkillaɓe tun fottiti nder ɗon, haysi tawi e nder maɓɓe ino ton tukun e nder kosan on. Kono ko Allah waɗata kon tun sollitata, koko waɗata kon tun Ella woni yaltata e muɗum. Donc il y a pas cette œuvre humaine qui est parfaite n'existe pas. Donc ara émission on pour une question d'équilibre quasi. Iɗen andi goɗɗo no nder ton taw kanko kutke kut ko ma o defanda Alpha ko woni e wadde kon e clama kon. C'est pas grave. Kono sen compari on émission ɗon e grande gueule tawnoɓe kamɓe kadi ɓe fokkitu no fokkitande labande. Yeehi ha hande kadi ɓe woni caisse de résonance ko tawata in tawɗi fof ko malversation ji e taari ji e dysfonctionnement ji ɗi Alpha ko nde one guerde. D'ailleurs ɓe utilisa fi feƴƴingol message ji maɓɓe busɓe contrôle opinion ji meɗen ɗi.
donc pour le moment émission ji no wodi do tati di tawata mais rer ina yonge itagol arano nge majji ko nostalgie inete émission inete do Africa 2015 di monko émission wiete do Mirador donc chaîne wiete do Film FM troisième mon ko o émission wondo joude sur Lynx FM yegiti inde makko don ko di do tati di tawata remede rer di niom si iwi e di page meden di do fi wota be kujing en ko di do si on hedi toto indon non kadi so hediti ke sendini ron hebon hakkil sendini gol kon ko tawata ko information e communication sendini ren kon ko wonata infox e information kanyum kadi sendini ren kon ko tawata kadi ko manipulation e information donc haray no foti modja ka yiltito non donc ba yondo ngadani men audio men hediti men nani on clin d'œil mo kanyum fretibu ati wadude addangol men andina men wonde ma ok bay men coupi pongon ka yewti dugol amen o hebi do moyen ka wadana men clin d'œil men kadi men hediti clin d'œil men andini mo yender on direct amen don wonde ma me welto yi ko andini men kon don o hediti ke o andi kono na kanko me fala yewde mudu yo hewti yewtere den e patron makko donc o yewti ni yewtere den e kanyum koto alpha conde donc koto alpha conde kanyum kadi profite e o sorti makko do wadangol men clin d'œil mais ko yeggiti e der konko wadi on communication non o jonni kadi information parce que toujours alpha konde ko wajidamo ko wajidamo ko innuda wo a wadai moy fere ko juta ko de wado e lawntu donc o yi ko yewti do ko ngender o video makko do o sorti mo tawno ko kanko e monar moanbe makko be fotti do no donc ko aide links ko dun tigi wobbe ni do aide machiavel be ni ko aide links merci beaucoup njaram ko dum mi yidi do andi hadi arano non kam wadaino di direct mi darata no commentaire jidim parce que mi fala concentrade e ko mi ari ko yewtugol kono joni e wonino be ngure joni e wonino wado be deba en échange donc si taime de yewtude do non kadi on participe mais weltani ke on hankin ka wadduno don don timmode ayewo ngol baado bila me shaytan najim ka wadduno don don on fa o faqad utiya khairan katira wadduno don mi addi firongon e pulal kon hadmi do huli yewtugol hata wata mi falji e der mudum bi do andi karmo ko be arino darde lan do karmo ko be antigi tigi wata mi falji e somabe donc wiuden ko aide links joni non o do en nani kadi ko yewti don ko bay o wi wonde ma ministre be ben no wiide men na ministere gidi monastère o jali on a watti don on ngoni kala on fala do démissionner il peut démissionner c'est son affaire c'est pas son problème mais mi fala yeng hedi to kadi continuer moja on confond le budget 2010 c'est dans mon budget mais le budget est une prévision si c'est dans votre budget et qu'il y a pas de ressources mais vous pouvez pas qu'est-ce qui se passe le ministre va prendre des billets dans une... Bon, aussi il y a un budget, mais il n'y a pas de ressources. On a ni kariko yoti donc il y a trop d'enseignants, gente trop de moja parce que mi fala moja yon hedi to sorti ma ko alpha do parce que ben taw be haray no wada ni yidi ko me woni yewde ko wonde ma mbudi alaka case ji wonde ma MPI be en de di be hande do ko sorti be oni rabbe fi hondo mi odo ni insister de o parti do moja hanki wodi adam be message inni bayi en wi'i hande kadi do si negotiation wadete ko election ji din reprene wobbe adam be message inni ide wadi election ji dal tawata alaji selu gani ke maji donc negotiation wadete do ko wonde ma ko be reconnaître son victoire do en iwale ngol do han joni en firtali dum non me yeggitali fi dum kono ko andi toton politique on e wi'i no sedi e sociale wiu den kadi politikon na emotion politikon ko hakki donc ara en waway famude ko ko mi yewti on do ko hondum si wadi e wi joni ide way be hoyti nande ide way wadude hara hande kadi bato on o yarali ndi angef en walli toto bay leedi ndin e yidi ndi en yi en andi be ngadirama yi en yi ka be kali don parce que o yi joni alpha deja o yaltini do goddo addani men do message ka wi don wonde ma hande kadi guiné retiro to din organisation internationale di fop di tawata nafa la guiné ala der ton ko ndu haray hanu don famu gol kadi e on sorti don men develop anay on non si Allah yabi asewe ara yo wodo men yewta yo modja ko ndu kadi woni din cause di don ko hondun alpha wiani lagine retiroto e kala din institution internationale ji di tawata e ngala nafa e maji dun non men commentana e moja mais pour le moment fametun en ari ha en bijibe
Et moi, docteur, me fait un devis ou non, et puis j'ai eu, j'ai eu, j'ai eu, j'ai eu, kon alhamdulillah rabbil alamin ba e yewti surtout diaspora on taw on weltanama ko non taw addi taw daditade ko non addi taw aderude taw état d'esprit on noddudon kadi musibe modon mi jettay do example wano cerno isa won tiram ben suisse be noddi be ngure mabbe dem be yeti be bon goddo no fokkiti do men hediti ke goddo no yewta do men fala yen wattan yila e makko donc dun ko wontirbe lagine ben be yeti be awasi men naba nay on wano pehender ton hara e gollitirede andon ko e nafa me woni don wano non kanyun kadi e weltanto do futanke je yalta do on kanko bayen wi wota goddo windu bibbe mudum ka lekkol mo marno minnyiraabe be tawata hari ko kanko nabanaynobe cioggu lekkol mabbe on o decidi on abali be wano non kadi mi weltano do fre muntaga wontirando e ngon angleterre mo tawata kanko kadi la meme chose o wadi donc kala ben jabunobe yewtere meden den ronki nabude bibbe mabbe ka lekkol woni sombo bibbe mabbe ben jangali de hitane do wiwden en yafini ke modo haray yafe annu yame ngonnu nayo bibbe modon ber ronku jangude de hitande do annu ye meden ngonnu ko yen fokkinti goddum ko tawata hi en jopi Allah e okore ballale mudum ben tawbe ben be jabano be wadi illa alahi den andi ko be wadani dun don kon kadi na anyugol den ko sikugol mabbe wonde ma yahdu meden dundu lato tako donc be nabi bibbe mabbe ben be jangi joni ka examen de sortie de fin d'année wonde en wada e wadede do en souhaiti bonne chance kala ben bac bachelier be yawno be wadi bac ben en toriki Allah yo Allah okorbe polgal e der mudum en toriki Allah kanyun kadi examen d'entrée en 7e on e breve on kadi yo fetu e hore jam haray dun do on weltanama on wadi be ben on yafit me yafini ke modon kanyun kadi be jabano be yewterden haray en hollay be do hande do batte konko wadude kon donc yiltito den kanyun kadi audio fi ben arbe tawti en do joni jenti toto moja ko Alpha Conde wi kon o waddi e kanyum moanbe makko be pose o parti d'auto don andi tien kim me yeti ke on wonde ma athlete be meden wonno be ya des jeux olympiques de Tokyo wi den ko credit be yehiri kanko tigi Alpha Conde o yewti ka yewtere do inni si budget wada ma ko prévision si on prévision do mbudi ala on tigi hendo tako o watti don non o inni kala hande kadi voyage o ko taw voyage ma ko prévoit imo 2 mois à l'avance be yaltina no yon do argument de balde aro yoje do be inna ko honno haddo athlete be ben yaha mbudi ni c'est parce que wo bantara so deposano demande fi biyeji mabbe din don 2 mois à l'avance ko communication be wado ita on non communication de be wado yamo do men prepare on do deja e mentalité mabbe fi yettugol toujours wada ko ivarien be wiata kon mettre acheke mettre du sable dans leur acheke pour la lui en jette njare ou ken ka der lacciri mabbe maka fogne mabbe hara nyamo tako donc ne be addo ya do e opinion ji modon dimbe inna ko konko Alpha Conde wadi ko rigueur budgétaire wonde ma bantara so deposano demandon fi be ya yahu plito donc ko donki ngolmo be wadi ndon alors que non en réalité me yeti ke on do mini mona muande makko ben fewndo do iden andi si on arino e suudu ka ministre jodi on arino taw on taw sécurité on ko renforcer terlen don se ari a partir de 18h a fajeta isko don hoduda heba tano rewira don se ari a heuti ka di kura ngara alata ko don fo kambe arabe hubini groupe électrogène ka mabbe be mari kura pandan ke jama on kanyun ka woni don arabe ala kura hari ko ni wowi jori non hande do non solman
carburant bondo carburant ji di be heba no dimbe jetta be sendita na musibe mabbe be yeyita be sendida e pompis be ben be jonna jaati gi be mabbe hande kadi bay mbudi alabe alawo de wadde dum o yaltay non kadi o wi on ko rigueur budgétaire woni wadde no mi wiri on non toujours bay ko wado be récupération be yalto e do be fami non jama on hadi mbudi no wodi tigi kono hadi be donkina en woni bantaraso hari be donkina en moni ara watta li joni non si ari hata e muan be watta ma donkinede be famina don non gawa hande kadi ko dum do kadi appliquete e kala on citoyen jo guinéjo fionon be wombe do on sali yobude hande kadi taxi ji modon din desi do don on yobata facture de mauvaise gouvernance on fio wono e awa joni hole be sanzi be fami parce que o li fi changement de mentalité ka fuddo de yewtere makko o ni wo d'abord il faut un changement de mentalité donc ko jama on hande kadi ko yon andu be fami be tuubi be ni en accambe hande kadi joni mbudi hebo to dim be jera idi no duirano resources jidi hande kadi goddo detournataade mais bon dieu de bon sang pendant 10 ans malversation financière ji denonce il faut Moussa Moïse la taw don ko wondo e o émission grande gueule combien de scandale ji o yaltini do itawata o holli ka malversation ji wadi kambudi detourna burdo mawnude on e majjara yewtali fi Paul Moussa Diawara on ko mo tawta o yewti fi Zainab Nabaya Kamara me bay o li fi dum kondo wadi do yo be jabu wondema on ko detourno do mbudi hiro den do non Yusuf Bundesilla wontirando en on gatino ou bien Ottawa ko terlento woni rantu ka wontirdo Canada kanko kadi are mo wakili mo ya o yaltina e kala in tawdi ko malversation ji so wendi ke document o yaltina kono ko honnu alfa konde do yo sanctionu mo kanko Zainabu Nabaya ko promotion o wadani mo d'ailleurs taw o burti maintenu de mo derto donc hara faame mo ya ko penale be woni wa parce que awa wata on peut pas le be yata non en français à moins d'être atteint d'hallucination on peut pas s'asseoir à la fenêtre et se voir passer awa wata c'est pas possible awa wata wiide da combattre de malversation mauvaise gouvernance détournement et corruption tawa antiquité est un corrupteur qui est un corrompu et autour de toi qui n'a que des corrupteurs des corrompus et des pourris c'est pas possible. Donc ko wonden e insistande dum do mo ja ko fi yo famu ko almambe be wiata ko it's sketch san passera pas san passera pas dum don hare si be fokintini dum don o fami na ngolo wonde mabbe fami hande kadi be jangi be wattata mbudi ko wondon e verse de kon be yobaydi no duirano ande ko fenande nyabbade au contraire ko baybe ngadi do hande kadi be dabude no be jonni raw ngam confiance o yaydo non kanyun kadi déjà on yi ko yewti hankin ko mi yuro do kanyun kadi Aliouba président organe provisoire modelon parce que mais yi publication mo wadi capture de cram mo yewti ka alpha konde wi si carburant beydo yama do wata transporter be beydo de transport gidi joni no wadem pause don gokkun do en continue audio makko ardini hakkile nde yewtere do wadi do Alpha Condé ni transporteur be ngi de ngandi non e yewtuno do wiwden o dialogue mo be wadi do ko tapale be woni ko manipulation be woni yewtuden transporteur be ben wiwden be o wiyetere Ousmane Horaya e kala be ngiwtere be baaw makko be yidi e police e gendarmerie on fi yewtugol fi barrage ji din fi yewtugol sonjaaji di be mari din wiwden non on dialogue mo be woni e wadde don be hendoto be korompa be ha gasa bay be ronki syndicat des enseignants on fi yo taw si be weydi carburant ko ben tigi yaltata sensibiliser chauffeur be ben be yeto be honnum be ina coupeur de route ngino tampinion me regli dun don hande kadi on hebata attaque goddo attaque taw ngi ngande yewti do ka auto wali yele muti ngal tawata ngal yito ya après eterlens kiso sori din ton tay ko ngal vite rondi non ngal 30 et quelques tonnes e yewtata fi dun do jutine moja kono din don piji fo ko fiyo kanyon transporter ben yobe hino be bomme duita na yon barazi. Kono hino non kanyon kadi atak mo be yebe wadi don polisiye be fiyo be justifi yon barazi gini. E yido kanyon kadi yeyo be nai e dammi ko yeyi ka juldere do yon obe dingirai. Ko be yari be ataki be jabi be mbudi din fo. Donk si be iti barazi din do ko kelke 3-4 jour maximum 10 jour hare di artitika di. Paske be wadai atak a men arme
hande kadi be na yimbe hinno attaqué de la wongo donc yo barrage din artité alors que non di barrage hande yali kadi barrage dandi yimbe par exemple attaqué gol jabe ko be wondi ko parce que coupeur de route be ngina nokku ngotum be jodi ko wombe circle de ko tawbe kadi be andi fi mabbe yewtino fi dun don on en ala yiltitade ala jotinde ala kanno famé tun wonde mabbe waawi korompu de syndicat be be prepari ben don on beydugol carburant on no examen ji di lanniri do be beyde carburant on o yi kadi nden yaltande makko de wi don wonde ma si carburant on beydo yama wota transporter ben beydude kanyum cogguji mabbe joni non mi landori on Allah tanko beydi cogungu ka carburant taw on kon carburant don ben transporter be jettata lowa ka otoje mudum nandi ya woni sajude be lowa ka otoje si cogungu satti be don kambe nayo be beitu katawata ko don non be hettata mbudi mabbe nim paske be mari be ngure kambe kadi be nyamai deja ide ngandi taw hande kadi be joni be yobini be joni fi sansu gol joni immatriculation camion wal mi yeta ma do nous allons vérifier wonde ma tracteur et remorque mudun on hari ko terleng 1,500,000 sans yeta kaydi ji din fop si taydi lanni renouvel goldi joni non ko entre 6 à 7 millions fi ya renouvel dun non fo donc ko dou woni woni augmentation on woni multipliama par 5 parce que 1,500,000 si multipliama par 5 ko hawrata ko 7,500,000 et wi non c'est entre 7 à 8 millions donc ko dou woni be multiplier par 4 dun don tun taw deja ko frais ji di tawata kanyon transporteur be ngi be mari watti don non hande kadi hide ngandi si carburant be dama saku maro ko choggu mun jaway chogguji den fo satti ben don non kadi ko si be yebe wadi transport don be hebano kambe kadi no be wure kono wata be beydu de kambe mais au même moment kanko ko woni wirde mo beydu de carburant ko parce que prix on yawi sur le niveau international ce qui est indiscutable joni non famen do yewtere makko ne carburant on beydi ke sur le niveau international kambe ko be obligé beydu ko ko don si be yetani en ke hande kadi c'est inévitable be subventionni ha ka be wawi don be wata fejjude don ok on comprend non don en fami c'est logique mais kambe be beydi ko do be beydani ben nayo beydu yewtelan don moja fami ne lan parce que hari mi do dani mi fini yewtirela wasi ko 4 ans mi jogi wasi ko me bay kun kun dubi nay fami ne lan don moja ko honno joma hakkel wawi dun don min mi beydi choggu ngum parce que kami sodo ita don beydama kono ammo mi woni e yeyude on naya beydi choggu ngum fi kala mi beydani ma kawonda sodo de jama faltelan don moja si alfa konde hino mijitade ko ne yotude ko faltelan don moja ko honno non population on non transporteur be ben tigi en particulier wawe ton jabude de yotere don en clair gonga no seku kundu no wirta non Alpha Conde no fondi o warai yimbe ben hege e tampere e bitta mi do andi non on jabata dum on transporteur ben parce que deja mi do andi ko mi jeyado e modon ko mi transporteur yo mi yeti ko ngai mi wadali apprentiaga no duira non kono mi wengi ke hore auto je mi ekiti dogi jogingol auto e der vacances yidi mi wawi mi wadi hore an kadi chauffeur yo ay moment donné mi dogi e yawtata fi dun do hande moja kono mi do andi sonja transporteur mi do andi transporteur yo taw auto wal makko ngal fawno wuri e magal parce que auto wal yeta passager be be na hino auto amen ngal arde chauffeur yo hinna inna hino auto an apprenti yo wida hino auto an be ka sendika inna hino auto wal amen ngal lo coxer be inna hino auto wal amen ngal police et gendarme si hayni ke ngal wi hino chauffeur yo an kanko dina auto al makko ngal winde parce que mo andi si o ari base mo nyawlani no bengo makko ma kilira makko o hebi joni kadi yobete parce que be seeda ta do mo jonnal mo mbudi joni non bengo re makko de non kanko o sofer jobe wacci baawo makko ben don non kambe hibe habbi parce que deja to an sonna jon si modi ma yalti o yehi redu ma no ta ita o gibi ka o yalti parce que mo hayno da no ara yitre mon no wujji wo hino wugo ko habbi da ko yo yetoma auto modi ma wadi accident o mai mai mo barmi ni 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 mo kalapta ni mo ya hida mari on tajuri edu don taw bibbe maada be fina e bimbi
do yo goddo finu yi'a baba mudum kambe ko be finu be yi'a ma annene on be alaide baba mabbe paske baba mabbe yalta e pirra mir arta wobbe kadi yalta e wada balde no voyage sibe arto on sacrifice dom mo tawata ben bibbe don hibe habbi baba mabbe ko si o yeyi o fento yi gaide o fento yi wirasiji o hiri jemma ha o watti yide wonde pallade no immo daro hara ngorre nen sonji no mo ha o watti jalude kakirda paske ngorre den tampinimo o gera don ha o yulta o fumpa gaide ha o arta ka makko oto hino fusi pine resol hino heli himo musira da himo tampire da hege no tampini mo da wara o hewta don o hewti da resetu makko ko o jonna patron makko sta kanko je oto wangal ire don ha o jonne droit o makko ko tawa non kadi kun droit on don kadi ko duitete ko mi fala yim fino mo ja en transporteur be ono wombe en daru de lamben do andom e wi no lagine ala on tre wondo e transport de marchandise en ala o réseau fluvial e mana ka bato dogata ka tawata marchandise nabete tout se transforme sur la route sur la voie terrestre ko do woni si auto wal dogali lagine dariki donc ande onon transporteur be ngido mari hande force si on darni hande auto je modon den woni ko wombe transport de marchandise woni ko wombe transport de passagers son décidé on darni leydi ni eno buri ka ka suma inna ta do hibe décidé be wada grève force mo jogi don onon transporteur den hay sori be ben ala sifa on force paske onon on fettinta lo wande on sunnata pinere kono si on darni tun otoje modon den on nantondiri o wi oto wal dogata tanke en famo tirali do on wadani men di cogguji do fo paske meden divisi men jabal nantondire me wame yobata tax ini kange wola ta fi mudu date de wondon sonja de hore mudu e wol ta fi mudu ine yewtu de fi ko ko fokkiti do be idugol carburant tabe ini on do be de ta carburant kono non alfa konde wadi dum do ko fi kanko bay haray ko yo population on ibe weli manipulude fisi passager jo yawi kamada konakiri ka taxi uma awimo ko telo yo bayma o wi ama kanko lando on alfa konde wi kanko don tuma ko don wi yema hay on mo reconnaissal alfa konde kondu wi yota ko wiata lamu ngulle wi wotam be du cioggujir donc ko yo ngandu ko fiobe fusu witir otoje modon de ngo wadiri dum o prepare won mentalite jama on yo taw felore len ko hore modon de wontata na de hore makko kanko ke yugol ko hore goddo si ko hore ma ayaggay e wi no do ko non be adorani examen ji din ka bakka ko paske be andi be hani be yugol carburant on ka fuddo de ndu lewru do be fala non de be beida dun don harabe suka be tawobe si yahali l'école ma fuddi ke periodu de sofer joy lawol fi pasi harabe wadata gere njano ko koy dikoy tipinte koy jette natte o dum be wadiri dun don donc famé moja préparo en e wi do marche no doit wadde manifestation no doit wadde ande non kadi parallèlement e dun don en préparo de do jama on e affrontu gol mo kanko alpha parce que o décidé o dartota ko o darota ko e ka fukiti don yiltata ko o décidé ke non o dartoto jama on ka holluden do wonde ma jaka ko jama on iwtirte baa mudum en holli do hande si en décidé tun goddu yalta en biibe do hande ha dun don fellitani en ni c'est le peuple qui est fort a holle mo non kadi sur le terrain c'est le citoyen qui est fort ono be transporteur be kala nanu be de yewtere ando woni ko akoni akajo woni ko manin kajo woni ko sosojo woni ko pullo woni ko forestierjo carburant on ko yobata mo nami mo wonda mo non e yobande on prepare mentalité jama wonde ma hi kanko be de yo hetta muudi makko dingo hendo no alimentira mona sergi makko ding kono ammar do be ngure de naya hebu hay hunde ko ya wonu dogugol wuba otoma on hangal daro yo taw fusa ala wona pauvre daro puisque non ko dum o fondi on va pas accepter cela défi mo wadani en on e wadani mo défi buri onno donc en clair yewtere nen kondo wadi si insiste dende do moja ko fi on famu mbudi be lanniri tanko digi alpha o reconnaissi démission jidi be fuddi ke mo menace de fi majji parce que be yibe andi mbudi be ala be fala kanu jango e jango felore nde wonno e mabbe so nani joni bantara so démissioni do wata juwo parce que hakune mabbe boni ko biddo mako non non goy non kanyum bantara so
be wadde ni ni negotiation fi kalmu golmo haraw demissional na non kanko tungi be duudi tombe wi be demissional en clair jogi te den don haray rekilali yaay non joni e tobbere men dimmerde tobbere dimmerde den ko non e wi de yewtude do feeding example to development yi di tawata se wi uno hankin do wi o den government ji din wano États-Unis e Union Européenne fi kala be reconnaissance lamu alpha konde ngum fi kala be jabali golidude makko hebe jonnude leydi meden dim ballal hebe addande en ko be nata kon aide humanitaire wi o den non e deron aide humanitaire mo be one wadde ko parce que be fala ka yo population on wono doublement sanctionné c'est-à-dire na yo goddo doolube kambe be way solnude be jodo kadi be fanka don alors ke be way wadde goddo pendol le ko janambe be woni wadande dum population meden joni non enen kadi non guiné yembe ben hondu wawde wadande enen guiné yembe ben kadi fi wata tampere nem urtutido de meden parce que sumo sudo yonday nyemete ko gonga wiuden en conseiller no do ye yiltito ka demal wiuden demangal en joni no histoire annabi yusuf on ka koydol mabbe eno tawirno non be wattano yilo e demangal bay kokke den aroyi sesere son bay wadoyi tambe be tampano paske tay no wodi ko be nyama wiuden non contexte mere ngon feundo hande do o coronavirus wadi nokure katawete remete no ton remaka mo ya ngalo jonno den exemple wiuden wano end fi kala be wadi autosuffisance alimentaire e yi variant indien on misiki ko variant delta on ko wari yimbe ben ton donc katawi don non yimbe ben no mayde remuru wada ka mo ya end wano non kadi Pakistan, wano non Bangladesh, wano non tiki kadi Chine. Joni non, ko di do weni grenye di mondon, ko be do weni e wadu de demal ta wawal, wali toto mondon. Wiwde non ene lagine, o mem moman, lo ri no pusko por. Professeur Amel Ligge wia ino omendum, professeur de français, misal minamodo do passage, o wia ino ke maro kon futi woka ka por mei. Joni non lagine ide mari zone ji, wano zone forestier on, ndi ansaje lebbi jena e der sapo e didi jidi. Wiuden sinde no kure do tawi en watanino ila e maire mwa ya remuru wat ino dong. Hai sien exportata no maro kono gine enjo importata no maro. Tawale kadi ko maro selu ko paske ko barabara. O maro dane ko bione en adande do ko maro puchi. Maro tawo wata wimu mari konsekansi e redundung. So yi yimbe suva nabete opitoji fi opere golfi appendicite, manana yimbe ino wula gastric, yimbe ino wula fi colite, operasyon general jino wade, kwa nyame te on, asiatik pe membe ini lom kre sa tombe avek se dam. Wone don, kaburu mako on, kwa nyige mako dengo jase tamo. Kwa onu befala wede don, kwa nyama tamako, kwa nyama tako on, nyamo imana pa makandere kaburu. Kudu woni sa nyami ko labi ko wonde e cella la sellay sa nyami ko tuni wonde e nyawa nawne donc wiuden non hara yo jama on wata weddi to e demangal jonno den exemple wiude wano pita timbi madina pomme de terre no remeton no keli gono ton terlen timbiri ding fogne no remeton e no keli go kanyun kadi terlen na ko jidin tamati hebo to der ton wano non kanyun kadi kala ding remeteji e muyanteje in nyamma muji fopa e nyun kadi hino pitari ni non. Wiwde na pitatun, dala ba deja cooperative jino ton, se yehi wano terlen dunki manyaon, se yehi kankala berinding, wano non kanyun kadi, no keli bui, se yehi demal hino wadu deton katawata, si jedi heuti, ma dimanche heuti, a yi otoje iuroje den kankala be ya orira non, ha heoto ya konakiri, ayahu yi e lendi ma e vendredi renden ka yengema, atawa yoto yi no tipinde salad, no tipinde karot, no tipinde hai fres. Wiwde nundo fu, hina lagini fu mariri sifani demal. Wiwde nungkono, hino wedita ya mudung arna nkanyu nkadi mamu, wiwde nungkambe kadi, be mari wano terlen sumbalako, ma ibe mari terlen bale, kapute iwata. Pute tawo kanyunka di ko tre rich no wawe mo ine di nyame te jibus. Wiude non kanyunka di, sifa mungi no wawe wade de Zerekore, no wawe wade de Kanka, no wawe wade de Kindia, ainsi de suite. Deja Kindia, ko vil de Zagrim no de te. Kudu weni, kala katawata, te muyan teje no yaltude. Konon, Kindia no dirte. Wiude non di potentialite jito fop na leide den fomari. Senje tie example wano Senegal, kambe leide ninko yorundi.
Haisindi ansa yi kono ka remete eton wa irano. Senegal non kambe malgre on handicap mobe mari, hebe develop de agriculture. Mali Bamako kadi, même chose, e ye gitali kautal be medem benfo. Wiwde non joni donko si en yiltitike o sujet geografi wadado hanking, wande mabe yoti fi revolution verte, o revolution verte non, o tawo o, ko wadado apreke ka end hindi independence mudungo, ka wiyete ton ane 62 mil entre 1960 a 2000, taikambe be wadi handekaji autosuffisance alimentaire. Taikambe hina handekaji yobi yu nyame to yu nokugo, hibe marika be nyama ha be wati export pude. Wiyude nganyo nkadi etazini kambe kadi, malgre yotaw ko telen 3%, eche toan matbeon, weni cultivable, kono ebe mari autosuffisance alimentaire. Don non precise moja paske ko domen mo mi andi moja telen etazini yon. Etazini no yoji ha, koko yotondo hino yewte fi agriculture etazini yon. Etazini tao deja se kil fo konetre seke, ko nokure de tawata wona nay no be kambe handicap fi agriculture on ko den nokure don be dolnie mudum fi remugol et puis de misal mi andasi tay do yide modja yawta mi et puis de misal Californie be nay it's born dry ko du woni Californie heba kanyun hino yori Californie ko nokure de tawata ko buri kon en couvert végétal mabbe on ko yoru dum ko wuludum ko no kon américain be bembe wadi be geru be wadi agriculture mabbe on be developer e non nokure tawnonde ko yorunonde mi do andi nokure ender California on ton kam yahayno men heba fruitsji men heba nyameteji di tawata ko din exporter parce que do andi mi yeti ko mi wadi transport donc kala ko andudo wano Canada ino gollerde affaire fruits koko iwata etazini, onon etazini kadi parti mudun ko Mexique iwata. Be hendu tutumbe wada ka kartonji maikbe, produit des etazini. Me a realite ko Mexique rema, Mexique kanyon kadi profita ko tawata ko ngibe batu diri etazini. Be nada nertron hande kadi etazini heba, ko be inata kon kredion. Be heba ko inete kon meriton, wande makaka mape rema, alor ke inaka mape rema. Haisi kaka mape rema, ko be Mexikembe, ko be Latino be imoto ara rema na be. Senge tido wano Arizona, ebe mariton ville mo be innata Nogales. Nogales ko e frontier Mexico e Etazini woni. Fruiji busko andodo wano pastek ko nyameton e freze ko nanditimu, ko don yurita. Ebe marikon na kuko kadi wetedu Yuma, ville de Yuma, don kanyon kadi agriculture njano kanyon kanyon yodo. Ainsi de suite. Donc, kon wonne wolirendo ko hollu kambe hina hay nokkure katawata nun demal marsayno na don kambe be wakkili fi demanga be ndaru katawata innete no demal marsata be gele taw be developi don demanga enen non do e marika demal marsata kono de wedditi e mudum mojo bere non non yido do wietende bantal pita de tawata mi yika rezo sociologi ko be woni wadde kon activiteji tawdi ko activiteji déjà taw reboisement parce que c'est ndari tiandi meden din fewndo do nafi bay ka ndungu do ni ndiyan hino sajude tiandi din heewi kono si hewti mois de février mars wonde hay e janvier hada tiandi buy bibi mi do andi kamé wonno to so koy dimanche hari si hewti me yahayno e tiandi fubagol tiangol petit ngol ngol tawata si ari no apay ku ngamuta e mum hande do sa ari ko karang hebirta ko lotira oto al madanga don non do passage andine lotu gol otowal e tiangol ina ko hani paske sa loti otowal e tiangol nebban i waye ngal otowal grace i waye ngal etowal gaz wal i waye ngal otowal donc dun do no fosi yolli ke kander ndiyan tuni na ndiyan na si tay kulle no der ton waraide sera tiangol gol kanyum kadi hebay ko inete compulsion donc haray yo lavage udite auto jede loto yeto harana ka tiandi lotete dun don taw ko en fami dun don jamaa nokku kala ka wonda katawata hino hana lote de oto gero harana e tiangol donc o bantal pita do non be sukabe do tawbe ben ko wakkilibe modde mi yi ka réseaux sociaux ji kade yehi lak wiete do lak ustoya lak tawdo ko takko lekkolo woni lak tawnodo ko wadanodo fi ka liddi ne donc en andi don kanyun kadi jaka pisciculture ngino gasa lagine no gasa futato donc si nama liddi hebi ke wo konakiri euroji din kamayo liddi no wawo heba de futa tawoji ko futa ton dinia donc be sukabe do be yebe wadi ledde sera mayo ngo sera ndiyam nan andi ton non soppugo legal e takko ndiyam
na ko moti parce que ko si sera chandi din hekidi sindian awawa tabitude chandi din hewa ko si chandi din hewi kulle den heba kanyama leydi din di hekkida demal wada yimbe be wura alla ko tagi kon fu o inni wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy ide ngande yai kullu ndiya kono yale kullu yite ndiyan dan non kadi taw ka o tagayno taway aduna on hari arshi makko kin kaka hore ndiya wonno donc ndiyan dan ko indispensable hare be do sukabe mi welta ni kebe ko tawi kon be anditi wadugol demangal me be anditi kadi wadugol tutugol ledde den ka sera chandi kambe haye be wonno concept e ngal be innimo donki legal ide ngandi an 2018 concept wada no 2018-2019 be inni donki leppi on tuma mo kala yetti complet modu leppi porni et justement ngay yotay kadi fi o leppi don parce que mabo be meden ben kanyun kadi artisanat meden on kadi do yo yimbe taw yahay wano mali bama ko sodo gol chonki ma senegal addo gol bazenji ino fotu no hara enen kadi ka sous region don be mabo be meden parce que o yido goddo taxi moto jogo ka wara taw no do ko mabojo yo non o mabojo do ko parce que ara wala hebude ko yonata mo e ngal mabo yagal makko do wadi so yetti mo toro nangi dogi gongul jam ha o fotti e chatelo donc hare no fotti do yen jonnu valeur et tisiji go ka yasi jonnem valeur enen kadi tisiji meden di bagiji meden di ko dum woni be firsino be wallito dembe a o bantal pitanon di do piji fopi be watti di ka der programme ji mabbe ko dum woni demangal be hittini fi mum protection environnement on be hittini fi mudum ko dum wadi si be awi ledde ustoya gada kubi e kenko ide ngandi non kenko barrage kura mo wonde golliterde ko kenko mo woni kenko joni ara e sai mo tawata a juway jinda der ton tawa ndiyam ala donc deja barrage on tawno hana ho sede fiyo basen on burtu njandude hara ndiyam da maroto to moja haray ko mi soutiri dun do ko jonnugol en example parce que tangon nangi en do en wiuno ko inerde ta wadayno den ko no joni mi andi do en wonay obligé yawgol prolongation iner 15 minutes haray jama on yen watta yila modja mo kala ka woni don e leydi mudun din e sare mudun den e hodo makko ngo anditen demangal daynata anditen no sikoy demangal wadu wota en nangu e tajugol ledde tun haray en tutali godde go tutel ledde modja modja non se ko toure wadi bonnereji modja kono wadi modjereji kadi do wanno di tawata hande de yide nafa mudum o wanno concept yugol en citoyen en mangi donc hare hino futi hande do woni ko lelu ma woni kama woni ko labbe woni kama woni ko dingiray woni kama woni ko telimele woni kama woni ko kanka woni kama woni ko zere kore woni kama woni ko fore kare ya woni kama nokko kala ka jeeda ndaru ndi leydi don ko ndi wawata wado de ko golle da e mudu donc wano pita on don cooperative bi din timbi madina wakilo de moya hara pomme de terre on yonay lagine pop produise insuffisamment hara en habaki ha inne goddum importete ade wakilo den kaaba on kanyun kadi reme moya kaabaaje den tawa hino wodi kanyun kadi ko gollitetengede de kaabaaje do hay si en exportata kon hara enen on en welorta en billorta donc wiuden toute ledde de moya mi yido be tuti ledde sera tiandi din kon hara no foti kadi ledde de tuteten en tawa ko ledde rimoje kanyun kadi dum do wallitoto donc si tayino kala leggal awa no ngal do ko rimowal si wono ido duubi joyi duubi sappo generation ji meden ni non gasa fecci way kono arto yobe baawo be bibbe meden weltanoyto en innan daari ledde de mawbe meden remuno ndebe awuno donc kare wakilo den se bongi en awude ledde wadoje dowdi buttinoje leyde den harayno buubi dewdi no wodi kono wakilo den kadi remen awen tuten den ledde tawoje kadi ko rimoje dun don kadi wallito to moja donc haray o organisation do wiyetedo bantal pita mi yi kadi be wadi rencontre ka maison des jeunes mo tawata on ko synergie be wadi synergie d'action kala din association ji e organisation ji wondi sur le plan local fi honum ne fere mabbe do ino laba ko parce que si mo kala ka wori don no wakilade kono hara andu ndiraka yahete gwe
kono si tawi no andondira jonnindirama juuɗe ko ɗon ɓurete yahoyde e français ɓe innayi seul on peut aller vite mais ensemble on peut aller loin ko ɗum woni si goto kala no fokkiti on tiwa hoye wuggade sa fokkitiɗo yawgol yaadu iɗa wondi e ɓiɓɓe kawtowal sondo kala e gokkunno inna nene mi coofay nene mi yaray nene mi ñaamay baba mi faalaye daro mi weelama kono si ko an tun ƴetti otowal maɗa ngal a dari ke woyer haaju maɗa on e yer juulugol e yer ñaamugol donc andi si ko an tun a wuggoto kono si ko an tun kadi wone yaade souvent hara e ɓernde ma no laƴƴiti ɓaawo est ce que mi muutotom ɗo acci ɓeyngure an nden kono si a wondi e ɓeyngure maɗa nden yaadu maɗa ndun a hawjata ndugo e par ce que a faalaka e goɗɗum waɗu ɓeyngure maɗa nden ide ka otowal fota goɗɗum waɗo o ton ɗa wondi e maɓɓe a yehiray doy kono ka faalɗa o a yaha e muutoɗa par ce que ɗa wondi e maɓɓe ɓernde ma no waali donc haray ko misal mi piyani en ɗo ngal tawata ko koɓe hawtidiri ɓe jonnidiri juuɗe ɗo miɗo tori kadi fuuta fof mo kala ka wontirɗon ɗon localité maɗa on jonnidiri e juuɗe accon probléme wiwgol min ko min ko korum an ko beɗum an si tawi an feere nde adduɗan nde ƴettama welto kono si feere nde adduɗan nde ƴettaka wonde go ƴettama welto saabu nden ɗon ko ƴetta kon no gasa nafa moɗon kanko ɗo woni en clair ko yen accu fiɓa yawɓe sukaɓe ɗo ɓantal pitasi ɓe fokkiti tawa woɓɓe go nun waɗino lowre yehino ha ronku ha e nokku ɓe ronki wawde waɗugol innawa joni ɓay menen marsa no menen kadi min gera e ɓeɗo marsata moƴƴanta en wonde allah no halfinama golle naɓaɗe ha e nokkuɗe ronkal laatade hara kono ko waɗiri ɗum ko fiyo woɓɓe go janngo e ma kamɓe ɓe aroya ɓe wawa latinde e piide misal sen daari mama soroɓe meɗen torino pijji goo ɗi ronki yaltude e maɓɓe fuɗɗi yaltude e ɓiɓɓe maɓɓe kono yaltale e maɓɓe no ɓeeɗa torino noon koye taniraɓe maɓɓe woni e yaltude hannde ɗo donc enen kadi haray hawnaki ɓen tawɓe kotiraɓe meɗen ma mawuɓɓe meɗen fuɗɗinoɓe golle goo ronkiɓe martirde harana foofere maɓɓe nden kono koko tawata ko hara no wooduno ko manki ko tawata ko maɓe sukaɓe ɗa ɓe jolɓe duuɓi ara non wawa wadde ɗum donc so yiɓen ɗon no reussi sude andete si ɓe reussi si ko onon adi no fuɗɗade ko konko fuɗɗiɗon ɗo woni e layude par ce que si on waɗano ɓe heɓatano kamɓe kaɓe tugga ko onon waɗi subasement on si kamɓe ɓe ari ɓe watti ɗon ɓe ɓeyditi doole heeɓi donc hande ɗo nde yewtere ande fewti moƴƴa pita kono ande na pita tunde fewti ko onɗon mi ƴettiɗi pita ko par ce que mi yetike on ko ɗon mi andi ko ɗum ɗon mi andi réalité muɗum si tawno ko mamu mi anduno kadi ko exemple mamu on mi jonnayno e puis de misal si hara déjà pour votre information mi jonna on ɗo hande exclusivité ko tawata on andano komomi pita kono yiwdi yanko dalaba hande mi haɗana on ɗum ɗon tun ko pita woni ka amen kono yiwdi andin ko dalaba iwdi nene andin ko mamu laɓe kam mi wawlata par ce que laɓe komi duwa laɓe kon déjà taw premier emploi mo mi heeɓi on ko laɓe mi atimo heɓude pour commencer donc ande komi transversal fuuta fo no jeeyi mi ande ɗo senta e monoma kan wowlaka donc kala ka darirɗa e nder fuuta o no gasa sino inne mi jeeyaka e muɗum no gasa aray ko maali e mbere no gasa si innete yaahi ha tawata mi ala komi jomodiri ton e muɗum e nder fuuta nde no gasa ko ɓen ɗon kono hay en ɗon simi yeeyi tun mi jasi moƴƴa mi tawa miɗo mari ɓeygure to donc ande simi jonniɗo exemple pita on mi sortali ɗi e cahi luttuɗe nder ton mi sortali lagine on fo nder ton donc haray faame yewtere nden ɗon andon ko honno ƴettitirten nde wakkiloɗen moƴƴa sutene moƴƴa ɓantal pita saabu pita ɓantal pita ko woni e wadde kon kono ɓe wiiri noon inde maɓɓe nden ko fiino pita ɓantora donc wakkiloɗen ɓanten pita wana noon an kadi mo dalaba on wakkilo ɓanta dalaba anmo labbe on wakkilo ɓanta labbe anmo mamum on wakkilo ɓanta mamum anmo guineyen jon tout court wakkilo ɓanta lagine haray yewtere nden mi haaɗa nde ɗo terlen noon fuɗɗoɗen aray diverji meɗen ɗin ɗo ɗi tawata ara noon e majji taw en fuɗɗoray yewtugol fii o ittu ittu mo wonɗen ɗo weltanoɗen jama o moƴƴa ko tawata kon harayɗen andi hankin ko 7000 ari joguinoɗen hande ɗo mi darti adomi fuɗɗade hari en hewti 8000 sinami fayi 8000 terlen 50 sinami fayi terlen ɗo wonɗen
En Eutali ka fok kitu den non. Se vre. Kogonga. E kadi no falo la den wugade non. En wuggaraki non. Kogonga. Kono hande do. Tama umete nyande wono urtu de sembu de wonde ma jama ongari andali kono warrete. Yo nomba yeng andi wakilo den. Suten yeng andi ten. Koko wonde nge suten ude do. Ko hore me wonde nge suten ude. Andi ten. Tundo fume de yalti nande onko yeyu bateji ko wonde wadde do. Andong. Sa fe plus de 8 mwa yeng yewtu de do. 10e mwa onjo yon wonde natu de do. Paski gibi oktober yeng yewtu de. Hande do yeng weni mwa de juye. Ko du wani yeng hebi lepi sapo yeng yewtu de. Ile bisapo do yi itu den yilta do den baw ko batte hon dum hebi ndare do mon dara no hore modon harana ha me yewta on paske me yewta ray wayi wasi mantora yon e mantorta hande do ko tawata kon tun taw en waawi federu de jamaa on en fop e woni e hunde wotere en sutike nokku gotum en hebi hakkilaji goti en fini kadi buri ka fino no den don ko progre njano non ko victoire njano hebu den don paske en wi itaw Geren taw jama on fo nanto ndireng e goto nou. Hara en jabali sedu got. Paske si en sedi hara en fofi. Nundon tun taw. Ko victoire jano hebu den. A plus fort raison kanyon kadi. Victoire me den on tiki kadi sur le plan politiki den jogi timo. Donc. Hara jama on weltanama onon itu beben. Pe itali ben on burtama kadi yekki ne de rer ine yon itu. Wontir beben Afrika katawata tombe ala carte de credit. Haray ande men jonnay on si Allah jabi o plus tard weekend prochain do numéro orange money on motawata on ko on don verso ton mbudi modon dingemo haray non mi falete ene wontebe ben étranger kala ka tawata ida woni ko euro wonda nyamude woni ko dollar woni ko livre sterling woni ko yen kala di wonda e gollirde andi to mbudi ma dingino haton jina Indi itata adon, anni yodi ita, andako di batinta. Denela do inna no, yetu njare saka e hefer beben. Pe yetu njare be saki, njare wonti. Tunte tunte, njare ko lojabe. Allah wati dongo mbada usbilani na shaitani rajim. Wa mara maita idha ramaita walakin Allah harama. Koduwa di ndeta ferwa mbuti mada di njona di do. Tandaru konko fandi ma konko njandi ko duudi ko wonda jonnude tandaru dum non ndaru anni e mo marno da on fewndo jonnayno da alla ko ngannu e do woni ndarude on ndara faale ma da on o wada barki e konko ittuda don o battina haunaki musibe yo tawdindi wonda ittude don di wonante sadaka bonugol jawdi ma ma solugol wonki goddo dimmojo ma Ma bonugol jawdi manding wonki makin tigi samugol makki. Sabu en nana e pulal be innay sadaka wurtata maide. Kono no yilta ndem maide kanunde. Ndem maide nde tawata e fure yito tako. Ndem maide nde tawata musibe mada bembe surro etego e mabe andaya mai yurma be. Kono kopurata be musu de yurma be. Kono be yiri ma non nyande maino da. Non no musibe. Ya ombu gite ma andita asurribi to ma motawata ko lowande wada e makko hore makko lancha ya ndengandi e kene yetta surro yaw ma atide wada motawata ko peli wal wadete goddo hoccire ma yite suma e sudu katawata ko ndondi wona e nokkede surro e ma goddo lutta e ndiyan motawata ida jibi sa yita yon fure anda esko gonga on mai sadaka on ino batti na irundo Sadaka on e dua on wadutun. Anda hon to jaboto e ko hon no jaborta. Donc kare me rerdini on motta men tori ke on wakile dundo. Yilti tole no fi justement en sécurité on. Andine mpita en sécurité njano ino wadde don feundo do motawata. En wadwe e chapitre digima yewto en fi dundo. Rerdine non kanyun taxi moto pe yobe watta yila motta be andita. Ko andu bebe boni be wadde dundo. Be andita non kanyun kadi koko planifia wona e wadde. Be andita non kanyun kadi ko pauvreté on kanyun kadi woné wadde kadi o insécurité kadi mais malhonnêteté kanyun kadi e complicité kanyun kadi agent be wombe ben kanyun kadi sur le plan local joni non ko no wadata bay be inni alwiqa ya khairun min al ilaj
wo prévenir vaut mieux que de guérir. Ango taxi moto jo ko wawan a tampere ko dawgol e nipugol. Si a golli ha futuro on hewti andi to ko wonda yangorde ko fiya nyam. Si tayino nga hiro idon hata i wonki ma di solete ara na faala ko watto da takko ino da do njawdi. Paske ko tabirda ko fiya nyam. Si tayino ko surrete do jango mudum ara na faala ko ko hebo idado. Donc wakilo si hewti hata i futuro on hewti munye kala déplacement wadi to yo wadon sina ommo andu dom mo tawata ko en anjo modo are kon conseil do mi wata on jonnude an natandang yen trouve solution en insécurité lo ko fi pita karimi woli encore une fois ko non napita to woni wadde kala an o taxi moto jo andu do ka wonda dom he motor ma no wawe jabede wonki ma no wawe solede warta yila e majji andi to non moto on si o jaba ma da hebo ya goddo si tawuri kono si wonki makin ki yalti hinaki ngiru sakko ki yalta ki nati to donc arai diverge di wiwden ko dun do e landino hankin question me anda si tayi on wawno gollude mudum fi ko labiji jelu kanyum madik o wiwno alaji sellu president ma o yabe excellence alaji sellu e ko labiji jelu o noddi alpha conde monsieur le président ma o wi president de la république si tayi do mari jaba on gol arai do wayi addude gol do do yo timmude do 15 on parce que wi ko ka 15 do wonden e darade menendo arai ko mendari kon ko 114 fois men ebido ko wowli kon sina bay arai micro ma kon ko poyno eno kugo ko 114 fois o noddi alpha conde woni o wiimo president alpha conde woni o wiimo tum monsieur alpha conde fo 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 ko hauri ko 114 fois joni non alquran arai be ngiden andi ayeje den ko 114 fois wobe ni do 101 fois alpha conde na 101 fois ko 114 fois on 114 fois donc o wii mo wiugol motum président Alpha Condé une fois wiugol motum monsieur Alpha Condé deux fois wiugol président tum 99 fois et président de la République 12 fois o dido fo wadé calcul modon on ko hawrata ko 114 fois joni non anditen o wi président tum 99 fois inde Allah den ko 99 fois ayeje makko den ka alqur'ana ko 114 aye le bidding en der hitande den ko 12 donc o wima ton 12 fois alaji sellu non wobe ni do 113 fois na 113 fois ko 114 fois ndartite moja ko 114 fois nous sommes formels là dessus ko 114 fois o wi alpha conde président woni o wima ton président de la république na président tout court ko 114 fois wiuden wiugol mo ton président 99 fois wiugol président de la république ko 12 fois donc wiuden 12 ans les 12 mois de l'année 99 ko dum woni inde Allah den 114 ko inde aye ko dum ko tiorfeji din ka del alqur'ana alaji sellu non ko labi jelo noddi inde mabbe kambe ko 49 fois do haray tan on nangi e do yiden darade wado haray tori ki Allah yo wonu ballo meden yo hawdin din e sawab haray jonnidiri rendez-vous e asebe alo wondo inshallah on fopo weltana mo jarnama allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim wa salam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.